Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ko salminde on e juurade on e yafnade on e wiide alhamdulillah. En gatti heblo men ngo miñinoɗen ngo ɗe balɗe fof gonɗen tan ko wadde ekkoji ha mbamin dañde damal ɗo dari ɗen on saaha pokkiten hande no woni fuɗɗode jangde nde. Woni noon anniye meɗen ko wadduɗum alluje nden ko ma ngara aɗa winda nawata ko temps kewɗo joni wata alluwa tan winde ha gasa mi fawangal ɗo tan mi hollo ɗum lawol gotol on saaha weela yiida jawa ɗum yiide jawa ɗum jangude gayna ndawa. Bisimillah, gayrane gollal on ji alluwal gongal nani on ji ko winda ha gasi tan fawaɗo ko ma winda ha gasi fawaɗo henne fof silma an jango o lawol gotol. Ayi mbaɗen dani henne ɗo woni ba ay banani ɗo woni ba ɗo woni ab ɗo woni ab ɗo woni bab ɗo woni baab ko jangate e ba masgal ko ni foti. Joni saɗa janga noon ay oɗo e oɗo jadata mbaɗa ba mbaɗa baa ay oɗo e oɗo jadata mbaɗa ab mbaɗa ab ay oɗo e oɗo jadata mbiya bab baab gasi wona jeegom ɗiɗi oya fooɗa oya wasa fodde sa faami ɗo hankadi arɗuji kawje ɗe ɓuri weɓandema hankadi noon. Joni ɗo on ji ko a lombaɗo ɗo ko i lombaɗo ayde ɗo ko e o lombaɗo ayi ɗo ko o lombaɗo ay ɗo ay ɗo ko u o lombaɗo gasi ɗo tan paamata lawol gotol ga weɓanma hankadi a andi ko ɗo woni bi fooɗani gadda poɗɗo mbiya bi ɗo fooɗani ib gadda poɗɗo ib ɗo fooɗani bib gadda poɗɗo mbiya bib gasi ayi ɗo noon ɓe mbaɗi ɗo henne jumre seeɗa ittan jumre nde itten nde ɗo jumre ɗo jumre ɗo itten jumre nde ko ɗo ko jumre ɗo ko i foɗon i yo gatti ɗo ko i foɗon ayi bib bib ngara ɗo mbiya gaddinen kuɗol be eb beb ay beeb gasi be gasi garna bo mbiya bo mbiya bu ay ub ɗo bob mbiya bob ay o gasi garna u mbiya bu ɗo timmi garna ub ɗo timmi garna bob ay gasi ngara momten ay ha laaɓa ceer hanka alluwa ma kadi laaɓa ceer pompa ɗum ha laaɓa ngara noon janga nani. Joni noon ɗo ko ba e baa ɗo ko bi e bii ɗo ko be e bee ɗo ko bo e boo ɗo ko bu e buu ay ɗo ko taƴi masse ɗe ko yeeso ɗe keedi masse ɗe ko yeeso ɗe keedi
ɗo ba ba bi bi be be bo bo bu bu gasi ɗum ɗo tan jangata ɗo so ɗiggi a sirti e masgal ba yeeso hakkunde o hakkunde nani ko ab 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 ngaɗo ib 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 ngaɗo eb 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 so ɗiggi ngaɗo op ob op ob op ob so ɗiggi ngaɗo ub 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 gasi ɗo kadi masse ɗe ngadi arde ɗo ayi ni wayata ayde so ari non ɗo lomba masgal ngal ɗo lomba masgal bab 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 ɗo ko iyo wonɗo bib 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 ɗo ko beb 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 bob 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 ɗo ko bob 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 wadde ɗo ko windande ekko hijjo pular goo windande ekko hijjo pular goo wadde ɗo ba e baa masgal ngal heedi ko yeeso ɗo ayi masɗe ɗe ko yeeso kiidi yeeso ɗo masɗe ɗe ngado arde ayi ɗo henne masɗe ɗe lombo ni foti ɗo yoɗe keedi yeeso ɗo masɗe ɗe ngado arde ɗo masɗe lombo ni tan hakkude kala ƴettuɗa masirdani poftoɗa hoorema anani ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañito ɗon jangon ɗigga a saggi aɗonki yaade ƴewata ko bawɗo ɗakkoɗa sara makko o holluma walluma aɗa yaa noon nodda en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo ga caggidma walla an keso jiɗɗo jangude bisimilla ma ndewa e numéro he garamin kalama sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gacca ndeƴa jokka haaju jokka jamen yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen kadi yo Allah gondi ngal Allah gotal a ngali a ngal famdi e yeeso ma kono ene winda ko heewi ka wawa gaynude janngungal mbawangal mbasangal yawde mbasangal yowde mbasangal yawde kadi mbasangal yowde yo Allah wallu yo Allah newnu yaɗan ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah ya li ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wa salam